ko do e Sénégal pewnte dido kam ne beebi nango joni ko non joni kam mi dendi ko bawdo ko tan wadanda ni he anno sedam gay dum de kono ko non yamira buubi badanda wawani buubi mi wowani dum de wonno kullengel joni ngel tampini yimbe ben fe kadi dum do sada wada dum kadi safo sa dañi sa dañan dum do ada way sodara sabunde dente de kadi ko mbi ko goppen ngay tidani dente de kam woppu dum en de ko hunde waddinde men sabu ko kanyum renata en so tawi a rentinama hunde woni lawol ko yaare en to kadi curoden besnguji men dum kam ko woni dum won lawol kala inde kala yangi adon ton mojjani dum won lawol goppen dente de hawada sa dente de ganduda kala dental hay so tawi ko dental mangal en jijumaaji mbiyama yo dente de ngus addi dum don ko hakisen ha mbawen hisnude ayande badirren do jonni no enen foy wonde sehla bay do hakkuno men do jonni en badodirta ni wonda ni wiya ni yamira ni wiya kadi coodo den safo woto hokku neddo jum min mi yejjitino jungo to kedi ngin kay joni yamir galle ma kadi yo soodo so tawi be gimmima nokku goddo so be naata galle yobe coodo so be jalta yobe coodo sabu ko wiya nyangu ko woni laabi neddo a addu yattan walla gaddaneda André oh no min godo wuro famadu benam galle mo nyaada fufa be gutti galleji mabbe e pe mbadi codar dam damar galle manda be jidi ko yimbe nyam en tout cas dara mi jawbe ni tam nyangu hendu nawata dum de ko an yahanta nawa walla be goddo addanma ni foti ay immotobe nokkuji goddi be ko ben battete hakkille so tawi be ngari woto hersu neddo ni ha mbasa wiide mo soodo jam mi mo jam jumani yo wona kam ko kewi ala ya soodo to ya soodo soodade do de jonnati bele wat joddi di ko hala dum posmo en min gandal ngi mila ngaram biya wonde assalamu alaykum o wadi himade fo yo so so gayni o jeexol ko arande ngade irande laabi ay irande wotere ala jonko tagi bido mi soodo wadde min bi ko wono sa kala neddo jahaw garow ndiyam sa fu capantati ko jom fa soodo ila 30 secondes 30 minutes sa immi me galle ma sa are galle goddo podda ko soodade an a yettima biya wonde assalamu alaykum da ko min juudi a soodima la ilaha jaha galle seyda ma mi diduma ona kam mo bona ko woni o aduna boni de jata do minen min badodirta amin poti accudirta do distance man ko seyda ne gacca non wala distance ko non wiya joni mata anda yer jodo joni 20 heures woni hen kono mi ari haado hay mbe o wona ko wala mbedde 20 heures ha 6 heures ko hada yalti on mo hado yalti yan dadi be lawol mata on ko jida da wuro fo hew ko hew gendarmerie je e police ji 20 heures ha 6 heures hada yaltude mi wawi jodade o da 16 jam ada wawi jodade aduna wondi ha galle seyla ma be ko kuma manda ko matar manda ko ordre javel e satal be bima sodo be ko dama ko nyamda ndutida be biara jode hakkude mabbe be bi ko distance manda ko meter manda ko seyda me gati non bala sa haali be ko labal min nati famde dum do aduna to yimbe bay en tout cas dal mi fama dum do hay batti do ko do ene wara mbol e kala sa hay sa dañani soodade ndiyam ene wadi o de sayl walla madar walla ko nandi hen dum do sa wadi juude ma tan ne yono ni tan seeda tobbitta seeda ayi hewani wadani udda jigga ha laaba ayi sa yidi joni bitu nyamde badima nyam juudam laabi hay mboros goto ala hen ndawat hono mo do kay wonde ko pufde ni ala assalamu alaikum mi sukuna ko bandu fo watte juude mina juude ma wona ko bandu ko batta mi andano wadde wattu en wallahi mi andano wadan hoore ma andano wallahi ene woto gasde andano bor wadi ko ide joni non ko ni gasi hankadi boroso ma e jole ma hen wona faami ko min kani ko wallahi mi faami te mi yaadi mi faami kadi mi yaade mon wadde mi nani wadde mi faami kadi yimbe be ko kalata ko ndekere ne woodi codor dami mom waddume galla men gardo fof soodo damal do sugabe be debbo piddo jaado bedde gardo der gardo fof waawo soodade kadi be mbaawo hokkude be ganda ko wonbe bowol be mbaawo andude kadi ko haalte ko no woodi walla jahara a jabi nyaw ngone woodi mi jabi nyaw wona tindol wona da mi wonda yaltude jamma kadi nyaw dum ganduda yehi Chine ton immi bonni ton nyaw
ɗeɗo leyɗele payɗe mawɗe donkani ɗum enen leydi men e ngalaɗen doole wallahi ngala ko laamu ngu wi ko eko docteur ɓe mbi ko ala ko hadi mbaɗen ɗum a faami en ndendinat doole men ngam haɓade rafi o hankkadi sikki ala ko noon ko oɗon donkannoɗen Allah walli o jabti birani Ibrahima jaɓi hankkadi wallahi mi jaɓima mi waɗ kadi mami yaade mum mi feliti wadde ɗo nde doole men beele ɓoolen coronavirus ndendinen doole men beele ɓoolen coronavirus ndendinen doole men beele ɓoolen coronavirus bandiraɓe sehilaɓe holno mbaɗeten ha dentoɗen coronavirus en calmina kadi gaccen dente kewɗe bandiraɓe islam walla ɗojja ko ni mbatta jungo ma ha fof coɗoroɗen sabunde walla kutoroɗen e lekki ki ganduɗa ko mbaɗowi ñonkotoji ɗi bandiraɓe bandiraɓe ndenten kaɓoɗen coronavirus bandiraɓe bandiraɓe ndenten kaɓoɗen coronavirus